nyande nyalande jeedidabere mabbe nde jibinede khatanahu jadduhu Abdul Muttalib teddinibe ko wiyete teddingol siko payko men do en wi'ay sunnina teddinibe soro mabbe Abdul Muttalib wa sammahu Muhammadan Abdul Muttalib inni be Muhammad mana ko Abdul Muttalib woni ko fembi be ndedo inde soro mabbe Abdul Muttalib woni ben mabbe direct ko be do teddini nelado sallallahu alaihi wasallam mana wadi be bila fembi be den nyande ewni inde de Muhammad sallallahu alaihi wasallam arda'at aminatu waladaha yumma amina be muinini o bobo mabbe Muhammadan salasata ayyamin balde tati salasata ayyamin balde tati pet wa kanat qalilatal labani ko fanduno be biradam be dudano biradam wa kanat be latino qalilatal labani mana endi mabbe din hewatano bira summa arda'athu suwaybatu maulatu abi lahabin ontuman muinini be odo sonnajo gollanaino do Abu Lahabin wiyetedo Suwayba Suwayba kanko muinini nelado sallallahu alaihi wasallam bawo den balde tati don be muinini yani kambe odo sonnajo be muinini nelado on Labana ibniha masruhu ana odo ko sonnajo mo tawayno do Abu Lahabin ko tarajo makko nun o rindini mo watti mo dimo o jombi mo jonnon o jibinani Abu Lahabin biddo no wiye masruhu wete non Labanu masruhi non do ko bi mana ka turji ka masruhu muinaino don fewdo muinata don kanko masruhu ko bobo o saloto madda go lendu nun ko sanga Muhammadu muini wo so yutira bawo jaba muinde ko do wadi hanene makko muinini nelado on e birada makko dan arabu be no jogino dum haamugol endu dum wada haamiran heewa birada na yarna dum bobo donc ko non woni ko nelado adori muinirde kanat suwaybatu arda'at qabla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam suwaybatu be do be muinini ado be muininde nelado hamzata bon Abdul Muttalib bappa nelado direct Abdul Muttalib ko be do muinino hamza bon Abdul Muttalib wa aba salamata dum ko Abdullah ibn Abdul Asadi al-Makhzumi be muininino odo kadi ado be muininde nelado Allah sallallahu alaihi wasallam fasara be do dido hamza e Abdul Asad al-Makhzumi be do dido wonti joni akhawaini ko be musibbe dido lin nabiy sallallahu alaihi wasallam min ar-radaa ko qur'ana wiyato kon wa akhawatukum min ar-rada'i don andi si gorko e debbo kafi muinan on gorko don jombata on don debbo abadan gorko joni da andi an e minya mama koto manene goto ben goto si ko gorko ma ko debbo a jombata no moka kono bibbe mon ben no jombindiroya ko hatta be jombindiroya ko si tay bibbe mon be muinine ne jogoto si yimbe dido gorko e debbo muini debbo be wi hay si ko cintun e karama ko be godiza on maliki an ko ben kambe ko be nata hay so maddi ke endu dum bi qasdi rada ara o fani muinugol ko no ando ta mo fani muinugol o podi endu dum so podi don wota lando si bira yalti ma yaltari on fami o be go wi si bira dan dan sinti ka undu ko makko on don haray on don debbo mo bira da mu rewe undu ko goddo bobo nati ka redu makko ande kadi on don si ko gorko jombata biddo da ande kadi siko debbo biddo oda jombata mo hande kadi idan odo hamza e Abdul Asad al-Makhzumi be do ko sibbe nelado ka endan be muini di goto on boni mo be muini di on Suwaybatu bengu Abu Lahabin e be wi arda'at Halimatu Sa'diyatu bawo dum nene meden Halimatu Sa'diya be muini ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a auladiha ɓen ɗon ɓe muinidinno nelaɗo e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɗum ko wiya sonnajo rewɓe arayno ɓen qawafila makka ɓe ɗaɓɓa ɓikkoy ko ɓe naɓa ka fulawaji ɓe muinina oɗo tawi ko sonnajo mo ɗuɗiraka feere ɓe ari ɓe jindi makka ha fof heɓi ɓikkoy ko naɓa muininoya artira oɗo fayda yimɓe ɓe no andi ka banu Sa'ad
ton tekka o hebari biddo on tuman o jetti annabi mede Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o yeyo muinini e kongol go gol karamo ko be go wi'i faida ko buri kon ko jikkede sonnaaje on kanko subi jettugol nelaado muinino ya gila karande lawol o hewtu tum makka o yi'o do bobo no yiri mo non o yi piji e bobo on ko welimo o wi min on ko do mi muinino ita beni o ko aliyati ma ala yo bobo o wi mi jetti charge o nabi bobo on mo marno gelo ko e dammo e hori koyi kun nelaado nafi biraadam mu wokun don hetto ko wonta dikkukum Allah hebbini galde makko den barki biraadam daabeji din wuri wuro ngo watti o do wadi o artino nelaado ko bay contrat on timmi ko no tay o welaka Halimatu Saadiya o do kadi o muyni din no nelaado bi makko ben tay o mari biddo debbo goto annabi sallallahu alaihi wasallam be wundoto no on kadi be lunnoto no mo kadi be maka ukhti min ar-radaa odo ko bandirawan ne muinan idan to be wi Abdullah odo ardat Halimatu Asadiyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam auladiha be neni rabe do be muini din no nelado e bibbe mabbe men Abdullah wa Huzafata ko do Huzafa odo wa tulakkabu bishayma odo wieteno do mana faido bay o muini din nelado andi ari ko galle hege galle ka yimbe hori bawo hande kadi nelaado muyni birada yumma mabbe Allah wadi barke galle den ha o jamma neddo faydo ndilike bi barakati wujudi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihim o wi wa unaisatu o do woni debbo mo nelaado makay non ukhti bada ukhti min ar-radaa bandira wan ka muynan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sabatu ikhwa nelaado no marno musibe jeedido min ar-radaa ka muinan ben don be wonirno nene goto e baba goto sabu kafugol muinan no wirte non ka pular wonabe ben goto wonabe nene goto kono be wayi non ka sharia sabu kafugol muinan Hamza Abu Salama Abu Sufyan bunil Haris Abu Sufyan wonno do gouverneur Makka on mo nelaado gedduno o silmude wo ka fatu Makkata o do jibini Yazid jibini Muawiya kongol geelol don woni geelol dawla wiete don dawla Umawiya yani Muawiya jibini Yazid ha bedo yani Abu Sufyan jibini Muawiya jibini Yazid ko don suudu Banu Umayya do yalti dawla burdo hebude territoire la maado ka hore leedi Allah do e inde Islam haray bedo woni Sufyan ay Abu Sufyan ibn al-Haris e Masruhu e Abdullah e Huzafata e Unaisa walam yakul lahu sallallahu alaihi wasallam ikhwatun la min abihi wala ummihi nelado alano sibbe o wiete bengoto ma nene goto wana ka bemma do naka nene mabbe o do wadi be jogiti be do jeedido yumma goto bengoto ha ngal lajititibe yumma mabbe hebano